La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kala garɗo ena juura 200 ujunere, ɗoreeɗ, ɗoreeɗa yimɓe lima haa timma, mbiya, "Aha, a waɗi." O wi dimo makko o alaa ɗum, ari wullitii mo, wii mo, "Miin dey, ko wiyetee ne waɗee ko, mi waawaa ɗum. A arat tan mbaɗen yannge cuuɗen, mi rokku ma ko njogiimi ko." Ñeeño wii, "Wonaa ko ɗum tan?" O wii, "O njehen." Nde yannge nge dawi, ñeeño o addori 200 ujunere. Wii mo, "Jaggu ɗo." O wii, "So mi fuɗɗiima tan, ani puɗɗuɗa." Ko awluɓe mbiyata ko yu jure, o totti mo. Yimɓe njii 2000. O naati e makko, o totti mo haa yimɓe limi haa timmi 200 ujunere. Gawlo arti jooɗi. O wi, "Wonaa gasi?" O wi, "Min tottunma kaalisam, tottiti kam kaalisam." Yimɓe fof mbiyata ko holto dañi ɗum. Kono noon, o tinniima, o waawi, o waɗi, gasi. Aɗa anndi, ñeeñaagu weeɓaani. Njiɗɗen haalde ɗo kadi ko ñeeño kadi ene wona dimo, kadi ene teddina. Ɓaade en mbi dokkere, dokkal koye jokkere enɗam jeyaa. Aɗa yiya neen ñeeño, mbirtuma hol no mbiyataɗaa? Mbiyatami ko Amadou, njettoɗaa Soh, tan wiya, "Ah, kedde jamɗe, taane en ko kedde jamɗe." Ay, ɗum wonaa jokkere enɗam, o anndaama ni. Aɗa yiya goɗɗo wirtuma no mbiyataɗaa Samba, njettoɗaa Soh, to njeyaɗaa? Njeyaami ko Wudduru. Eeyi, aan mi jeyaama. Ay. Aɗa anndi oo ɗoo kadi ko joom aadi wona. Eeyi, ko ngam famminde yimɓe ko goonga, ñeeñaagu, won ko woni heen, kono kadi won ko woni heen. So tawii en nduttiima to bannge jokkude enɗam, e to bannge dental, to bannge dental, e to bannge ngenndiyankooɓe, ene waɗi hannde mawninooɓe jokkere enɗam, kono heewaani. Ene heewi heen, ɓuri heewde heen ko seerndooɓe. Jooni noon, to bannge aada, so nduttiima to bannge diine, ene wiyee, so tawii wonde ene, so nduttitiima to bannge aayeejo, to bannge hadisaaji, eɗen njiya heen diine ene semmbina jokkere enɗam. Ene semmbina jokkere enɗam haa Joomiraaɗo wiya, kala e mooɗon mo ngannduɗaa aɗa gooŋɗina Allah, aɗa gooŋɗina Nulaaɗo, jokku enɗam. Aɗa gooŋɗini Allah, aɗa gooŋɗini Nulaaɗo, teddin koɗo. Teddin koddiiɗo ma. Moƴƴo koddiiɗo ma, jokku enɗam. Man kana yuminu billahi wal yawmil akhiri fal yuhsin ila jarihi. Man kana yuminu billahi wal yawmil akhiri fal yukrim dayfahu. Wa man kana yuminu billahi wal yawmil akhiri fal yaqul khayran aw liyasmuta. Sabu hunuko ene jeyaa ko jokkata walla ko jokkirta enɗam. Ma en ngartoy heen sen ngarti e jime he. Woodi garɗo e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "Min dey mboɗo jogii hoddiiɓe, mboɗo jogii koreeji, mboɗo jokkoo ɓe, eɓe taƴoo mi. Mboɗo moƴƴa e maɓɓe, eɓe mbona e am. Mboɗo muñana ɓe, kamɓe ɓe ngondaaka mi." O wi, "Nii dey no mbiiɗaa, tawi ko noon wayi, aan e Allah ngondi." On njii ndeke jokkere enɗam. Ari kadi ene hulɓine wonde neɗɗo mo ngannduɗaa taƴoowo enɗam, o naatata aljanna. Ari e hadisu goɗɗo wonde golle fof e jamma alkamisa o, jamma alkamisa o mo ngannduɗaa tawi ene weetan wona aljuma. Golle jeyaaɓe Allah fof ene mbeje e yeeso Joomiraaɗo, kono gollal taƴoowo enɗam jaɓetaake. Eeyi, en kaaliino mbino, la yadkhulul jannata qati'un. Taƴoowo enɗam naatata aljanna. Joomiraaɗo subhanahu wa taala o wi, "Alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihim wa yaqta'una ma amara Allahu an yusala bihi wa yufsiduna fil ardi." Ɓeeɗo ɓe ngannduɗaa ene njamfoo aadi Allah caggal nde ɓe ƴefti aadi o haa gasi, eɓe taƴa ko Allah yamiri yo jokke ko. Ɓeeɗo yahooɓe en ngadda bonannde e dow leydi. Ayi, addude bonannde e dow leydi nanndina koye taƴde enɗam. Jiida e noon e aaya goɗɗo biiɗo ɓeeɗo ɓe ngannduɗaa ene njokka ko Joomiraaɗo yamiri yo jokke. Ɓeeɗo ene nawda e yimɓe ɓe ngannduɗaa wiyeteeɓe yimɓe malaaɓe. Wadde so tawi en nduttiima, en nganndi jokkere enɗam ndeke ko jokkude, ko rokkude, kono kadi ko wallude. E ɗum kadi e nder men eɗen nganndi ɗum ɗoon ko e aada men won ko jeyaa, kono kadi diine kadi ene semmbini ɗum. Haa wiyaama so tawi a jokkataa enɗam, a naatataa aljanna. Jooni noon, so en nduttiima e laɓɓitinirde ko kaaleten ko e nder binndi, hay so en nduttiima e teskuyaaji e wasiyaaji, yimre teskuyaaji e wasiyaaji nde keewɗon heɗaade e nder deftere he, e nder hello 91, eɗen kaala heen ko faate dental e jokkondiral, taw ko tummbutere ɗiɗi, sabu eɗen njogii tummbutere goo e tummbutere ɗiɗi. Eyi. So en nduttiima e ɗum, walla eɗen mbaawi addude holi to paaɗen. So tawi a miijiima miccinde yimɓe kadi maayde nguurndam e maayde, holi heen ko ɓuri tiiɗde, ɓuri gooŋɗude ko maayde, sabu nguurndam neɗɗo wiyata ko mi anndaa ko haa janngo, mi anndaa ko haa jannga. Kono maayde kam, eɗen nganndi koko gooŋɗi. E ko ɗum tagi, e nder nde ɗoon yimde, mbiya holto paaɗen? So koode njofoyi hirnaange, hirnaange njiitoyte. So koode njofoyi, njiyetee ko hirnaange. Naange ne ko toon fayi, so ummiima funnaange. Enen ne holto paaɗen? Aade holto fayi? Jooɗiiɗo ko haa holi nden? Jahoowo ko haa hol toon? Kala ko neɗɗo waɗata walla waɗata, won ko aaɓnata, heewɓe paamata. Kala haaju jettiiɗo, o nodda kadi haaju. On ne kadi so joofi, nodda kadi haaju. Haa holi nden? Huunde fof heedi huunde wonde ɗum tan e bonde ko wonde. So huunde woni, gasi bonde. Firti ko, ndeke noon nguurndam ene siftina yimɓe. Sa miijiima holto paaɗa? Sabi sa jibinaama, faandaare ma nan ɗon. Aɗana yaha ngolo laawol ko to paaɗa. Aɗa sela, aɗa itta jaɓɓe. Aɗa sela, aɗa itta kaakal. Aɗa sela, aɗa teena lekkon. So yehi haa ɓooyi, sikkata ko lekkon kon e njaaɓon kon, ko ɗon woni faandaare ma. Haa ngoɗɗoya, pota sooynaade faandaare ma, woni aññeere ma, ɗum woni al ana tubtu ilay. Mbiya jooni mataw mboɗo mi tuuba, ko mbaɗanɗon fof, wadde ko mbaɗanɗa ko moƴƴaani. Hankadi mami tuuba. Ko nden paamata ndeke wonto paanoɗa gila jibinoɗa. Ɗum ɗon noon ne adda ustude fitina, ustude fitina ene jokka enɗam sabu ene rontina yimɓe e fitinaaji. Ko heewi addude caɗeele, haa en payi hankadi, ko jokkere enɗam, holno fitinaaji ndentirte. Sabu jooni, tinndol ne wiya, giyal hakkunde ɓokki e ɗooki fotaani, haanaani. Wona. Kono kadi naamndaade mbele ko ɓokki jeyi, mbele ko ɗooki jeyi, ɗoon kadi haanaani. Giyal hakkunde ɓokki e ɗooki. Sa waawi, sa foti wiyde alaa, mataw ko ɓokki jeyi, walla ko ɗooki jeyi, saɗa waawi nduttoɗaa e hoore ma. Sabu giyal kam wonaa ɓokki jeyi, wonaa ɗooki jeyi. Moƴƴinde miijo mum. Tinndol gonngol ko eɗen mbiya haawani nawlum walla ɓii baamum hay ceŋalal buruuti. Mi rokka on yeru gooto. Yimɓe ene njaha, ene njoli e kaar. Kaar o garɗo fof jola, sahaa fof wooda ƴeeŋɗo. Woodi jolɗo e kaar he, omo jogii sonkoƴere, woni sakkos tedduɗo. Nden o yehi haa huunde juuti tan o telli, o yehi oppi saago. Woodi ɓallinɗo saago o, wi wonde ene nawa ɗum jama, ɓaade o waawata yiitude goppuɗo saago o. Woodi gonɗo ɗoon wi wonde saago ko min jeyi. Ɓe mbi mo, "Alaa, a jeyaa kay." Jeyɗo o telliima, o yo wondi kanko jeyi. Yimɓe ɗaldi mo e saaga he, nden o yehi haa o yettitiima. O korsiti saago, o tawi toon tiggunde maayi ɓinngel. Ndeke won jibinɗo ene yiɗi weddoyaade, woppi ɗum e nder kaar. O yaltiri noon mo wulla, ɓe mbii mo ko woni, o wi o tawi ɓinngel nder suudu makko. Ɓe mbii alaa, ɗo kay ko police. Police yanti heen. Eyi. Won kaɗa jiirata bannde, won kaɗa happito. Tawa ndeke a jeyaa. Firti ko aɗa nawa ko ngannduɗaa ka yeɗaa, woni moƴƴa en, ko nafata. Jooni noon, tinndol gonngol. Oɗon nganndi ñande ñaawoore, neɗɗo ene ñaawee, kono noon so goonga ƴeewaama, tawata ko nii ko ñaawooɓe ɓe tooñi. Sabu renndo ene ñaawa neɗɗo, joña ɗum. Aɗa yiya wonande oɗo ko ɗawaaɗo, walla ko baasɗo, walla ko mo alaa cellal. Kono noon tawi ngoɗon renndo faabaaki ɗum, haa wontoya baasɗo, haa wonta hay so sellaani, o waawaa safraade, tawi tan ko kanko tan hoore makko, ɗum heɓtii mo kanko. O felliti noon yahde hankadi o wujjoya, sabu yumma ko sellaani, alay sago o safra yumma ko. So safri yumma ko, o ko nguyka. O are galle gooto, o naati tan o woni e membaade. Neɗɗo naatirta galle jano tan wona e membaade. Hammadi galle o sooynii mo tan hafti, ƴefti sawru e nder niɓɓere he. Kanko ne tini ɗum, o ari lobugel tan o moggini heen. Samba sooyni Hammadi, wi Hammadi ko gujjo, ƴefti jaasi. Demba sooyni Samba, ƴefti unugal. Wi o de ko gujjo, ko nani dille ɗe tan, o yii Demba ummi ene yaha, o wi gujjo o nani. Woni ruɓan, gooto fof ne ruɓan goɗɗo on. Yummiraaɗo o nani dille, hafti tan ndeke darii koye damal. Gujjo yiɗaa ɗum. Aɗa anndi nder suudu won dariiɗo e damal, gujjo yiɗaa ɗum. Gujjo felmii mo, felmorii mo doole, o yani. Woodi jiiɗo no yummiraaɗo o felmoraa ni, kadi rangani damal. Dangal damal o, oya kadi yii on, kadi rangani on, on kadi yii on. Haɓe taar taar. Oɗon nganndi ngol ɗo tinndol ko firti. Ɗum ɗo ko nguurndam men ko ni wayi. Gooto fof ne ruɓana banndum. Heddoo mo Allah walli. Heddoo mo Allah newnani annoore hakkille. Heddoo teylotooɗo teeyɗo. Ɗum firtata ko tuumondiral.